pamara hawa resa wuro mabbe fondu fondu non duggu hebbi yabbe umme der fondu hebo e sinchu abar mariam bangi senegal ta wutto o se ko fondu ko buri tan dum woni temo nyaas ko hamme amal liwi gol leddi di rewo e wargo kango famara hawa non beeda ni o jiya ko ndulumaaji hakkude dembe funebe way ko legal legal ni bamma ko dengo sadil makki son kali makki amadou bourdo no makki amadou abdoulaye souwadou ene wayno fofu kanko tabu sadil bamu makki ene dewe sadil kallidi sal salbe goddi sadil di ko kureji makki no galleji sal salbe goni ndulumaaji funebe ni woni kureji makki ni ko non galleji sal salbe sadil be goni kureji makki ndeke non ene wayno fofu ko makki tan famada hawa kanko yimi o yimi presque da wayno jimol gol wala koy makko kono ndene fuuta so yeyi ha ndungu tobi yimɓe nguranno ha ko uulo yimɓe ne jaaha gocol felle ne ndenda guila e mawɓe ha e sukaɓe rewɓe ene gooca kanko famada hawa e gurdam makko o woyi baye woyi baye woyi baye famada hawa guel mum maayi borama guel bamu mayi hemne bat o jibin ɗum diwnano mayi o ɗaccani ɓuuri bonde mawɗo korɗo mo woɗuno e gocol o yurnino yimri ni kañumen jokken ɗum ɗo foof wowru bannayenen ɗokki aissata kudi en e gorgolam julde fandimen moro jogotonoɓe ñugge morotono moori jokki en nadala timmi deke noon ko ni jimol ngol wuuri kono jimol ngol foof fandare muɗum ko kala ɓiɗɗo mo joguiɗa sa jibinani ɗum ni andu ko an jibini ɗum jogoto ɗum poɗɗa jogoraɗo ɗum woni fayen jimol bisimilla ɗum noon musique en paami jimol deliyagol kam hoto ummi hoto fayi histoire muɗum e Elhadji Baba Mall ɗum noon en mbatta so wona jokken tan e jimol Sidi Bayrel gongol so tawi on ko wawi tottude kadi bandiraɓe hande eɗen gandi Sidi ko kewɗo talent machallah ɗum noon bandiraɓe tedduɓe ɓe funnage hirnage rewe worgo bandiraɓe diaspora toon ha to leydi France onon kala wona yeɓoɓe yewtere meɗe dinguirata pulaw eɗen kuccodiri Sidi Bayrel Thiam Elhadji Baba Mall hamme Amadou Ly e dendagal arɓe tawtorede hirde no hannirta ni ɗum noon en calmini en juurima kadi baɗi meɗen gorko sehil meɗen hono Idrissa yere eggudu sow toon to Casablanca to leydi Maroc djibi ol bomdoula kaweɗi en toon to leydi France ramata Allah fa kayit en calminama juurama Hamid ceerno moɗi ɗo e Dakar garɗo hande foftere muɗum ɗo e Dakar laamu ngo dowle Sénégal kanko noon o salminama no fewi dendagal hayre lawnaɓe kadi beltinirama yewtere nde no hannirta ni henne ɗum noon dokken tan Sidi Bayrel Thiam o rokka en kadi Elhadji Mall hol morso gaddanta amen joni Sidi no haade en ɓendude en garten seeɗa tan e Deliya Deliya noon waɗi fayida en waɗi fayida par ce que amme ko haali ko il faut que yimɓeɓe ganda Sénégal e Mauritanie jeeɗi yummo jeeɗi baaba aɗa andi koddigal ala ko ɓuuri ɗum yoon kadi so koddigal ngal so yonnama tan ko ɗon nafoore nde woni sa nani konngol delli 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 mbaɗa ɗum ɗo kam wona pulaar ɗum noddi safarore sa noddi ya leyli ya delli wallay ko gonga wadde intégration fine natodiri ɗon intégration ari dujjal ngal dujjal ngal hawnaki so tawi ko kolliɗi so piya ɗum mbiyen kolliɗi kam koko fulɓe jeeyi kolli kono dujjal ngal delliya delli ya delli ɗum firti kam koko safalɓe kadi wonko gaddi e nder men enen kadi wonko gadduɗen e nder safalɓe koddigal yo yonne tan ha hakkude Sénégal e Mauritanie symbole Sidi Bayrel ene wawi wonde symbole unité hakkude Sénégal e Mauritanie onono Baba Mall ni kadi ko mahdi texte o littérairement to banggue cioñce ina waɗi fayidi ƴew hayɗo joni o wiyata on ƴogo tati subaka ƴogo tati kikiɗa ƴew holno sañiri ɗum ni dewagol nangue hoore waɗi jeeɗi ngol nangue hoore woni jeeɗiɗi calcul ari ɗo joni o lelniɗo opération calcul walla non fannu no yimirini ene sañiri ni ko littérature mo ganduɗa o ko kulɓinir ɗum ɗo noon ene tawe e nder dendagal cioñce mawɓe men hanke kadi ƴeewa jimol gotol Bayal Samba ten to wiyata nalanke ko Diallo so ɓooyi wonta Jambo Diallo wonta nan kelle nalanke ko sañjere aduna so tuuɓi wonta cimtiɓole wonta ɓam kelle cimol ngol o lelni ɗum koye fannu mene seeɗi kam ha joni min nana kelle o lelniri ɗum kono aristote lelnirtano koɓe mbiyata le syllogisme e nder les dialogue ayi kawis Allah jomum janggani waɗani kono so lelni jimol e nder caño mum sa yurnitimo ɗum tawa ko ɗum kawis a jalo wallay ndeysan ɗon o wiyat ɗon de wowru ɓuuri jomum sa nani wowru ɓuuri jomum tan andata kam ko cukalel wowru kam so ɓuuri neɗɗo wowru kam on gandi towani ɗon de wowru ɓuuri jomum min ko ɗon heewi wowni dem ɗum noon
Sidi Mbaylamaara Fiyentine président Macky Sall président lamdo leydi Sénégal président Macky Sall biden ni na yeba digiral pulaago do saha kanko sonaajo makko Mariam Faysal be calminaama be teddiniraama yewtere hanirta ni directeur général en certa e wiide mo o jaaraama sabu fof ko kanko Mauritanie do ngandi Sidi wonon ko Mauritanie Mauritanie ben jaggi dum ton non kabe atiidi jonon drasen wi ala déjà wi ala sako ma Sidi ara Bayla, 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 Bay
Amadi Bunta Hamani, Amadi Maka Dembo, Ali Ahmed Sajani, the Danian, the Donnie, Karakon Umar Bailo, Samba Umar Shabani, the Danian, the Donnie. Baila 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 nanane baila kale umara dembare baila umara dembare baila umara dembare amadu sire bela komba kokki gise amadu lamin changwari nduru wal disilla takko amadu kasane kame mali sango yengene pure hairane baila nanane baila baila nanane baila baila Bagi faida. Anu sidaji ngene wayru be koy. Saka hairna be kore jam daro hal do. Kore jam daro hal do. Subal be no. E awlo be. Ma sha Allah ni non galle bayla haire law sayna. Ya ko ya ko ne ila ma ya ko ne ila. Amin na dum radio amin keddo. Ha? Bismillah. O feyum de ande. Dum non. Mbayla ka badi faida en ndutu tan ha hande njetten sababuji ne kewi limotaako eden ngande sababuji ne kewi limotaako sidi baylal tiam wonno bimi ko to leedi murtani hay so tawi ma wona keeron en ko ga keeden eden bayrno mo yide eden jewno mo eden jinno mo yide vraiment mu en jetti sababu o yiden ummi ko to presidence de la republique ummi ko to bandira gorko modjo teddudo diplomate mo ganduda ko conseiller diplomatique ton to presidence de la republique president Macky Sall wiyete ko Oumar Demba Ba gorko pullo baddo fayde mo ganduɗa ko jiɗɗo pulaagu ko jiɗɗo vraiment ko woni ko tenniɗo hoore muɗum Bisiki Ba mal accata kam fena parce que jaaɗo ha windi deftere e Baba mal deftere ganduɗa nde aduna foof yiɗum te kadi wona deftere tokosere ko deftere mawde Bisiki Ba mal artu hen joni inchallah ɗum noon o weltanama no fewi no fewi no fewi yidde mo Sidi Baylal Thiam yidde mo Elhadji Baba mal e dendagal nalankoɓe meɗen dendagal fitran golloɓe meɗen kanko Oumar Demba Ba gorko mo Mbolo Biran e Hawa Ba madame Ba Hawa onon foof donc on calminama on teddinirama yewtere nde Sidi Baylal Thiam Elhadji Baba mal ɗum noon Elhadji ko pawta hen seeɗa mbiɗen Oumar Demba Ba so haalama aɗa jogi ko pawɗa hen no fewi andi ɗum so ummirema e Oumar Demba Ba hawani mimin Baba mal matawde o batti président ko gongo kadi ko fuutanke gonga neɗɗo yeehi ha windi deftere e Baba mal kono sa yornitima nder deftere nde ko gonga ko gurdama mo haalata sidi kas baɗɗo fayde minen foof min gari kono o tuggoto koye nalankagal fulɓe gonga ko Sidi waɗata ko Sambidi wanno ko Gella e Ali Fall wanno ko Samba Diop Lele wanno ko ɗon o yurniti hawo andi tigui rigui holko woni nalankagal fulɓe wawi famde ko Baba mal waɗata no tawno kala ko aduna kala ko jeeɗa hen koko jokka aduna ko jokka jokki a yettiɗo yettiɗo henn kono noon mbeɗa andi mi haali ɗum nane ko korsinɗo Sidi Baylal jinɗo Sidi Baylal kanko e joom suuɗum kanko Oumar Demba Ba e wonde ɗe oɗo sukka mo gonɗoɗa en mo ganda eɗen mbawi wiide ko jolfo ko haal pulaar hay so tawi yumma ko jeeya ko Wourossogui pulo bawolode anani kala ɗo yiye nder WhatsApp ko Sidi Baylal waɗi ko waɗa partage ma o ƴettu ɗum e nelde mi ɗum o nelde ɗum Oumar Demba Ba mo andi Sidi no fotiri e nder ɓerɗe amen bismillah ɗum noon kankoaɗ wawi wiyede Oumar Demba Ba Allah jarama o jarama wallahi o tawi en noon ko e ko jiɗɗen ko eɗen jeeɗi Sidi eɗen korsini Sidi no wodi Sidi ko neɗɗo mo ganduɗa fayitata wallahi gon ala fayitata woni a nani nane o yimi mbassu omo andi Mansour Diene Gawla ndeysan o yiminani Mamma Gay woodi Aboudio kono mbo andi tigui rigui ko woni ko hakkude makko e Fuutankoɓe Fuutankagal ngal wallahi ko gonga ndeysan min dutto tan min ñaganomo Allah kanko yo Allah ɓooni mbo e jeese amen amin amin Allah sellina dande nde kadi amin ko waɗata ko yo waɗɗum kadi ha sukaɓe men yonta amen hande o aɗa andi sa anda ɗo gummiɗa gandirta ɗo gummiɗa noon ko jurninoɗa anduɓe ɓe to gummiɗa waɓe no Sidi en bisimilla tant que sukaɓe jurnitake Sidi en ko jogui ko ɗum mayata mbeɗa yenana américain so ummimaɗa nani Sidi ko waɗata ko ma ƴettu hen hunde naftoro ɗum ko ɓuuri ko sukaɓe men mbawa naftorade tawno ko ɓen mbawata yurnitade ɓe ganda valeur musical mo Sidi Baylal jogui o guilay kolli ɗi ha e duƴal ngal ha e gacci ɗi ha e rythme ono mbirumi nani ha e dande nde ɗum noon yen gandu ko patrimoine
pular woni ɗon ko de ko patrimoine africain woni ɗo henne. Très bien. Ɗum noon sukaɓe yoɓe tinno ɓe toppito hono waɓe no siidi en. Waɓe no siidi ɓe. Kono noon eɗen jetta Allah eɗen jetta Oumar Demba Ba en e wondude président nde hakkillaji mumen e ɓerde mumen dutti kadi e andude won wonɓe ɗo henne. Kamɓe duusi leñol ngol gila tan leñol ngol ummaki Fouta ha yetti ɗo henne. Gila Samba Diop en ha leñol ngol wawi wadde épanouir woni jillitaɗe. Andude hoore mum jooɗaade firtude hunde ɗanno daña hunde artira wawa fiitade becce e min boɗo fasni min ko gonmi ko won yimnoɓe ɗum won tampannoɓe ɗum won warñannoɓe ɗum ɗum noon ɓen no foti siftorede kala saaha ɓen no foti teddinede kala saaha sen jii baɗo nde seeɗi eɗen poti ɗurnude hakkillaji meɗen e ɓerde amen ƴeewen seeɗi no foti duuɓi woni e nalankaga no foti duuɓi o tampere haal pular en no foti duuɓi o warñine haal pular en o lili o ɗanaki bo fentana haal pular en wallay ko gonga mbeɗa heewi wiide ɓen noon sasa foof sa ƴeewi jobɗi ndi heewani gonga kono noon machallah so Allah waɗi waɓene mabɓe ni ene ciftoro ɗum alhamdoulillahi rabbil alamina ma taw ko jiɗan ɗen ko seeɗi ma Allah rokku en mbaɗan en bo ɗum amin ya rabbal alamin elajbala maɗa Allah jarama jarama e yewtere digiral pulago ne jokki ha hannde en calmini ɗo bandiraɓe mantla joli naɓe ko yeɓoɓe tigui yewtere digiral pulago en calmini hadia pendeli en hadia amnata camen en calminiɓe no fewi madame talla binta dia en pendisen kamɓe foof ɓe calminaɓe juurama no mbiɗani elage baba mal Sidi Baylel ko monument ko patrimoine eɗen ñagonoma Allah balɗe juuɗe bartande moƴƴe ha hande nutɗen kadi jetta directeur meɗen général mo ganduɗa vraiment kanko no o darima darde tinde no jimomo darude oɗo émission ni mbiɗa andi ala programme RTS mo waɗatate ala ko famɗini ɗo hen haydara kono oɗo émission de Allah no seedi o watti hen doole makko no potiri ha wawi wadde réalisé onen on jarama e darde moɗon e accuɗon haaju mon hammuji moɗon garɗon tawtarede onen hamme Amadou en kono tan garwinowo enne ɓen ko ɓe goni wonduɓe Sidi Baylel Thiam ɓe goni wurdume mum ɗum noon e dokkamo konngol tan kankone o waddo hen konngol o haalan en kankone holko andi omo ganduɗa ko Sidi Baylel Thiam nalanke mo ganduɗa ne jogui talent ji kulɓiniɗi bisimilla konngol ne yeeso ma a jarama ceerno debbo ɓi ceerno gonko teyel debbo mbule makam mayran ganna Demba Boukary dabbano nayyi seeɗano daariji no tam siwalɓe to jawɓe to seeɗa kadi ute goore an woni orol jawɓe an woni siwalɓe gasi dumgel dat wawaw an woni dumgel datte a jarama a jarama a jarama no fewi bisimilla Sidi min gandadiɗi ko 1966 ƴew hamme hamme suusa haalde ay o huuli omo andi on meccim entre gariɗo e Sidi Baylel 1966 bojaga ɓurana kay hey nde wona hande jiimomi nden o yimata o limtata ko président ji windere ɗi fof mo andi kala président mo Allah jippinno e less asamane he an andeɓe fulɓe an 40 tumi anda ɗum Sidi kala président gonɗo less asamane he gurɗo e mayɓe Sidi ne andi ɗum tawa o artan ɗen hen joni so Allah jaaɓi jinmomi hen beddimi alluwalam ɓoto ana jangintanomi ɓoto ana ko kawam gontumi nalanke gondumi e makko 1970 hay ɗum ko jangde a jarama soɓɓeɗo soɓɓe dañiɗum jandire tebamadi bintamadi makka Demba ari amen Sadio Bolo Pira ndesa moƴƴe hadia kadiar Bocar Samba Djoudi Samba Diogo kanko woni gumeri Samba ala gallari mo kadi yiɗanuta ndesa ndesa kadi en beltima e Oumar Demba Ba mo kalɗa o kadi ma aduna gas Allah andi gadatano cakkittoɗo kono Sidi yimɓe fof kadi kanko Oumar Demba Ba ma yimmu sababude omo yimma an bammal omo yiɗi leñol fulɓe gasi Oumar Demba Ba ko minen Allah weltine Sidi o jeeya kadi ko mboolo so neɗɗo wiyama jeeya ko mboolo wona mboolo biraru wona mboolo aani on kay nannaikene foti fo nokkujamende ne woodi ɗum noon kadi ko koolaɗo makki tan on nannata kene foti fo ɗum kam ko hunde wonde ka so neɗɗo yiɗimo noon elhage an andeɓe fulɓe yiɗi ko minen gonga ndeysan
min so tawi wiyama hande min gawi law boɗo hirse ar bammal wuura haade ma gasa jenne ko yo hirsomo gar kirsen gasi wallahi wat noon wonto nawɗa fulɓe ha aduna gasa e jittaki wallahi ko gonga ne woodi gonga Allah jarama a jarama ɗum noon garwino o émission men jarama sifinde kadi wonta e jinno kanko a jarama inma jinɓe yiɗi ko minen ɗum noon Sidy Baydel tam konngol yeeso ma adam jimde mi yettino ɗo témoignage Racine Mamoudou Talla wonko nulimi o nulam kono noon haysomi nulaka ngal nulan mbaɗa yiiɗi yettinde ɗum o wii hono Baba Aissata Samb Boubou Yacine moƴƴo Aissata Samb Boubou moƴƴo Fadi Samb Boubou moƴƴo Alassane Samb Boubou Yacine e joom Podor Law Demba joom Toulal Wuro Ali Samba Ñalde Samba Ñane Samba hunko hayre Dingar Idi Youmane Thialli Koma e Jeejeengo on tigi ha yetti ngawde e ngaraango wuro Moussa Boukari Idi Samba Hamidine Moussa Ndikku Moussa Boukari Ali Idi Moussa Boukari Fenda Moussa Boukari yarama de o wii yomi yettanmo Allah ena ɗum mi yettanmo Baba Mal o kalan momi noon mbimi Baba Mal ko Allah tagɗo en no addi yettude ɗum to Allah yettinaɗo noon on hayso yettaka yettore nde yettima ɗum wod Baba ena nde naatiri naalankagal nde naatiri ko misigue mo darno kono Baba fo wonde naatan misigue mo darno omo yiya naalankoɓe enseigne de musique traditionnel saabu so haali Samba Dia Sall nde o ari dawalel nde o wi ko yo medde Diane Diaɓɓum James Brown o haali Guella Ali Fall o haali Samba Dioblele o haali Bayal Samba Tenen o haali ganduɗa hoorema naalankoɓe waɓe noon ɗum ko yidde mo hoore makko yidde mo Foutankagal kanko fo ƴeftude guitaruji ɗe ndewa e makko yettidinani mo cosan o bisimilla Baba yimane guitar yima e balafo rutto yima e koora yima e hoddu yima e hodde e horde mere ɗum fof ko hollude yimɓe musique yarani bangue goto ɗum noon eɗen ñaago ko makko yo juut eɗen ñaago yo Allah ɓeydu balɗe barke nulal ngal ko raasi nuli ko nulal ngal kadi komin hooram nulti hooram gasi enka nulti hoorema ɗum noon Allah jarama jarama jimana tan bandiraɓeɓe kadi mbiɗani ne yiiɗi heɗaɓeɗanne no fewi Demba Baba mbiɗono gorko mbowɗo e juuli mbolo mbolo bilan hammin julɓe kala en beltanima Allah en beltanima o yiiɗi Baba Mal o yiiɗi Sidy Bayde en beltanima Allah en beltanima n'oublie pas bisimilla ɗum noon gorko pullo o woni Oumar Demba Ba kanko jeeyi sababu ha Allah e makko yidde Sidy e hettade jimɗi Sidy ha élage haali ɗum nane guiɗen puɗɗaki puɗɗoɗen yewtere nde o wi kala vidéo Sidy Baydel kanko Oumar Demba o nel ɗum élage Baba Mal o nel ɗum Racine Talla wona wiide vraiment naalankoɓe waɓe ni ko fotɓe hollirede ko fotɓe yiyede jamma ñalawma sukaɓe ne ƴetta hen référence uji ɗum noon bisimilla eyyi yomi noon way ɗo ɗo ko sababu ali gonga ko Samba Adama Kasso acco yima hankkadi acco yima Samba Batuli Hammadi Kanil gorko Abdallah Nadio gorko Bakalamba Diaral Sare Birom tawi sababu one kadi ko Mamoudou Thioulal ɗum Thialli moƴƴuɓi Hammadi Thialli premiére am dorade RTS 1973 mois de juillet ko kanko on ɗon so tawi siftorama e mayde muɗum Allah waɗi ko haali Oumar Demba Ba Sidy Baylel yiɗima Sidy Baylel horsinima yidde nde jiiɗa Alhaji Baba Mal nde haysa wattade hen yidde Sidy Baylel nde yidde Baba Mal nde tan joni ɗum noon min beltanima Allah min beltanima eɗen beltinen ɗo kadi rewɓe meɗen hono jeewo Mamadou Fall hono Aissata Salim Demba Diawli Demba cuɓalel wuuro Kunta Kunta gueɗe goori jeɓɓe hamme cuɓɓal e wondude kardiata Ibrahima Mamadou Bocar Paté Thialam Demba haran on ko lebbel makko jeeya ko buurel salde maje maka ñaame ha yorde cuɗne marñade cuɗne mbara hayre mbara mbeydu hayre sange suudu fof cawel woni jonde adabi sutore jeejeli o salliɓe sambirama salli dene mum jowo Mamadou Diawli e wondude jeewo Demba Oumuñam hono mayra Mamadou Mayra debbo ɓokke samane kacce dañcade nawɗi e jooɗoli yooli e kuwa yooli yakki yuwe yooli yooli seedi maji ɗambani keɗele debbo cewli e junna suuru buba e lekkal jom faade hamme naaɓe hamme Racine Boubou Racine Ali Rasum Boukar Samane helɓe Boubou e wondude ɓeydi jam makko ko ɓinguel men kadi ko joom suudu makko kaɓu ko Yacine ɓi Amadou Oumar Baydi ko ɓi Amadou Tamba
debbo jorila dingal tako daara e bayda wuro mo tarnama no sobo baaji mum soori ligidi kessara baamu e ko raw meden alay sako sen joni be de do weltaade ciptuna deyo sambacha sambacha samba damakasum sambacha sambacha waju da moja jabo sambacha etes hati mama sambacha senegal hati mama sambacha abirin hati mama sambacha korko abdallana jo sambacha yeu sambacha mardi sambacha mamudu nyanabi sambacha kameti jani aliman sambacha Mamudu sambacha Mamudu Amadu Rasim sambacha Rasim Mutara Bumubira sambacha Ambe Sambano sambacha Elimana Kamaji sambacha Halayuru Momo Yafo sambacha Amadu Mutara Ndongo sambacha Parkajara Yamule sambacha sambacha la yuru momo ya fo sambacha masuba kusonga sambacha kunu na dadale nyul sambacha dadale nyul men sambacha la yuru momo ya fo sambacha kamamba kai abu non sambacha kunu na dadale nyul sambacha dadale nyul men sambacha bandiraɓe tedduɓe yeɓoɓe télévision national leydi Sénégal yewtere meɗen diguiral pulago ene jokki Sidy Baylel Thiam machallah El Hadj Baba Mall musique morceauji ɗi en donki en anduna lan ɓurɗo welde e yurminade Samba Adama Thiam ko ananomen e yima ɗum aɗani Sidy faytata wallay o faytan ɓe limɓeɓe ɗo foof yejjitta kala moƴƴere nde Allah waɗi neɗɗo waɗinimo
tam no kala ko jeeda ko sababu kala gando do seedi ta joddi may mudum ada yewta yewta nga addi en inde seedi wierma ko seedi wona payto wona wallahi wona na jeejji to teddugal ay so tawi a wadene mo teddugal a joodi mo doobi sap ada woni Dakar kanko mo woni Paris o mo yima anane hen inde ma wallahi ndesan nana golwel gonnode hakkune ma e seedi eske ko dum woni nalankaga dum woni nalankaga nalanke foti ko wonde reconnaissance kala ko neddo inema aade wadan ma e teddugal wallahi ndesan fota dum yejjit ma tawno ko galuma wallahi ko gonga ko yimbe be ngoni galuma be o yimi do be kadi ma sha Allah fof non ko yimbe be ganda gote mon fof won ko wadene leñol adani be heewi wiide sukaabe meden be fof be ganda ko be jii ko be jeeta ko joni e be jeeba dum e be beltoro dum ko gonga no wellina mawne no yodi ko non non yobe gandu wondo fuddi won wonnobe don wallahi ko e pinalan kagal men biir men nalan kagal men menen ngarmino wen sidien mamma gayen wona minen tan gonno e dingaral he sa jeewi technicien je no gonno don en ballo inni do amru mutar ndo tam non gono wodi ndesan sa jeewi journaliste en mawbe no gonno don en ndusa men gonga njidi en ngandi ko batten ko nangi hen ha tiidi ko no samba adama kasu mbo wi o wallahi ndesan kono yejjitani sabu boji ni ko amru nyaan ala yejjitani e galle abdul nyaan ndesan dum non bedo wawi wiide ko joomu so joodim hankanti so sukaabe njurnite be der ngandi mudum ko memoire culturel woni don memoire on don non ngoyen mi tan ko dum foti ko windede ko windede dum foti ko moftede gonga mofti yeme moftenen dum jango hakkunde seedi e Samba Thiamen Mamoudou Nianen kala teddugal Samba Thiamen Mamoudou Nian badon no seedi seedi yejjitani dum ndesan dum woni nalanke nalanke foti ko woni patrimoine kadi mi haali dum nane kala ko woni e ngandi hono nalanke badon no seedi foti ko renede pour ko jettede wadde sécuriser sababu ne jango jam ma yonto ar ma yurnitaade ko wonno ko don hanki tawa non eden ñaagi Allah eden fof wurdi duubi kewdi kono non en ngurata do ha abadan ene wodi dum non moftanen jango dum non moftanen jango a yimi dum e der jimdi ma kewdi moftanen jango dum non ko elage mal wi ko wadde yo winde ko sidi yimata ko yo winde yo wadde tarihi ko yo nawai haynawe de musée wala nawe ifan acce ton cukaɓe nanan koɓe so gari so jiiɗi yiide jimɗi sidi sidi baylel jaam jango jaaɓe jimɗi elage baba mamle waɓe noon waɓe noon yo Allah juuno gurnam no mbiɗa ni ko ɗum nakete Allah kono noon mofte waɗe archive cukluɗo foof tan wawi hen wadde référence taw ne wawi timtade ene waɗa ɗum darogal wawa jokkude ko gonno noon e dow mum ko onon en siidi ene woɗɓe waɓe no moɗon ni ɗum noon sidi baylel holno morto dokkata men jooɗi elage haade makko artude e culture général mo haali nane omo haali a wi amo andi président ji ɗi foof mbiɗi ɗo memana en ɗon seeɗa kono noon tan yo waɗ jimol haade makko artude hen inchallah siti baylo ene yimano ene yimano bimi manno el tamba bimre no wajallo ko siti ene yimano bimi non tamba siti baylo ene yimano nokku tamba hulaybo baylo karanjine tokko jawdi jommeni ko tamba tan yoni kiyal ma min ko basata kam ami samba talen rewme dum boyam bimi non tamba bimi non nemro miyo probillo ah la chamba kala mam tan si wali amal ti janima bibi none mai sursi ah kala mam mai sursi bibi yumma aisrasi hawa mamudu si ah bibi mo yumma do sangu mamudu lavel bewdo kum basiyal ah kamma ta kamni bawdo bi demma kelimo kamni li jumma ah wallahi haruna musa jambi bibi non ko bantawul sidi
Sénégal oriental naɓe Kolda naɓe Jigenshor naɓe onon fof on beltinirama oɗo morceau Tamba en beltiniri morceau o kadi Bamma Louis Waddel wono wadda ko sous commande makko ngo wiyo Tamba yimɓe Tamba ko hunde wande fayida mbiɗen hakkude makko e Tamba Kunda naɓe ko hunde mawde woni ɗon kono tan en gartat e Sidi Baylel banggue culture général haade meɗen gullal hokkude en konngol gartenen makko kanko Sidi Baylel Thiam mi nani ko neɗɗo bawɗa sko no fewi no fewi no fewi kadi ko ganduɗo culture général woni ko garwinoma haalinani ko président ji kewɗi hayso wona afrique tan ni walla mbiyata aduna o foof omo andi ɗum enomo andi premier ministre uji mumen ɗum ko mémoire mawɗo mémoire d'éléphant wawi ɗum hokkude neɗɗo eɗen jiiɗo limtanen tan hayso ko seeɗa hayso ko juutani président ji seeɗa haade ma artude yewtere men aade koye woɗɗoyde ɗum ko président ji e on jaman limtanmi ko président ji les plus sensibles ndemanamen hen tan no foti foof eyyi ko nden tan seeɗa woni wurtuɗo e limtude ɗum saabu on saaha ko yeta Léopold Sidar Senghor mo république du Sénégal Modi Bo Keita mo république du Mali Amadou Cheikh Touré mo république du Côte d'Ivoire mo république de la Guinée Daouda Kayra Ba Diawara mo république Sierre de Gambie e on saaha ko yeta Lys Cabral fuɗɗi wonde président Guinée Bissau haade Zao lomtade e on jamanu Alexo Pereira mo Caver e waɓe no ganduɗa hoorema Mauritiam yogomo hod volta hod volta e on jamanu oɗen limta ko way no ganduɗa hoorema Amani Diori mo Niger Hubert Maga mo Dawmé e labbe fiɗɓe yulumo Congo Brazzaville Josette Kassaboubou mo Congo Kinshasa e on saaha ɗe limta ko waɓe no ganduɗa Mandik Abdji Kiwi en mo Nigéria Jilis Nyerere en mo Tanzanie e wayno Milton Obote en mo Ouganda en Birwar Kay Banda en mo Rwanda en ɗiɗo président ji fof eɗen limtanno ɗumen koye Afrique eɗen jahatno kadi ha naatu hen Moyen Oria jeehen wayno Jamal Abdoul Nasir en ganduɗarema Mahamadou en ko wayno Hassane Dié en ɓeeɗo fof eɗen limtanno Amadou Ben Della en mo Alassidi ha hawari Boumo Dien eɗen jahatno ha Arabi Saoudite ko wayno Rouwa Fade Rouwa Faysal en Malick Saoud en ɓeeɗo fof eɗen limtanno ɗumen ɗum ko hanki wonno ɗum noon Sidi Baylel Thiam ko neɗɗo mawɗo hakkille machallah vraiment peɗitiɗo hakkille no fewi
sabu dum do kam risiki hamme an ara non sona ko kujida ko biiga foy minuda ka windan foy ejiti min kam halam halaka bo min kam halam bum halaka dum non sidi ngatna amen tan kadi e jokkondiral ma e leedi Mauritanie en jiya ummima do Senegal en sawi kardande ma ka Senegal naajo o en bi sa fa ne mbirta ngarta mbien may wona kerol sa hande o burda joodade ko leedi Mauritanie ngartana amen jokkondire ma ton e relation ajuma do hel ko kebda ton to leedi Mauritanie to e alhamdulillah rabbil alamin allah mbaɗa andi Sénégal mbaɗa andi Mauritanie 14 région du Sénégal ala région mum anda ɗo duggude région Kolda région Siguinchor région Sédiou région Kédougou région Tamba région Kaffrine région Kaolack région Fatick région Keskay région Djourbel région Lougalo région de Sélimi ha région de Matam ha ɗo e région de Dakar ala e région mum majjum ɗo e ndes Sénégal artana man to bangi Mauritanie to ne Mauritanie non tugude hoode el sarbi woni resso nema ha hoode el qarbi woni resso ayuna dat rus ha resso asaba don woni kifa ha resso gidimaka don capital mbu seyil babbi ha wen ma do resso taga capital mbu tisigisa ha wen ma do woni resso barakhna capital mbu aleg ha wen ma do resso gorgol capital mbu dimbe joro sari birmani tudde wor gata gay sindone ha wen ma do woni ngandare ma transa capital mbu rosso haye tire sur adrar capital mum ko attar en siri capital mum ko axus terise mum capital mum ko ziwirat tagli en noa dibu capital mum ko noa dibu haye ti district noa son ala hay do siri bayil maji est-ce que te no region ngal dibu wadda ma hen nyalade wadda men saaji wadda men jiddi ala ko do chamer wala dum ko alhamdulillah rabbil alamin Allah jarama jarama hammi amadou ayi sidi ko yimbe jor ko e ko no artiri e dido region ngaji fof gile Senegal haye Mauritanie haw arte président ye holko pamda e culture générale sidi holko pamda e hakkille sidi bayilo en tant que jeyandiyanke analyste ma taw kala ko Allah hadma en do fannu mo rokkirma dum e fannu goddo te neddo ina moftirde mum no kewi tay joni enen en mbawa jaggude won gadi ko sabu ad sikki wonde minduda aɗa wawi tawtoyde ɗum toon kono so tawi a andi moftal ma ala toon tan moftata ko e nder gandi ma kono gandiji kadi ene potiri ko Allah rokkiɓe ɗum honnoon kono min jinnomi ko ruttade morso Samba Thiam o Samba Adama saabu pille kewɗe nanɗon gongdesa finde Sidi Baylel kono kadi finde Elage Baba ma o haali 73 Samba Thiam waɗi muɗo enregistré kono sa ƴeewi morso baɗɗa ha Baba Mall watti yimdi woni tara o kadi koye juuɗe Samba Thiam mi rewi firti ko foti wonde hakkunde les animateurs les journalistes eɓe ganduɗa ɓe kañumen gooni nalankoɓe technicien ji ɗi foti wonde ko aadi jokkowo ha abada mo darta mone mabɓe foof no sohli goɗɗon gam holli toon hollirdi kadi e on dumunno mbo haalata pinal men ɗo e wuro Dakar nalankagal apport mo addi hen elal fuɗɗi men haalde nani no mawni sa ƴeewi ɗo joni e Dakar hirde adinde waɗanede tan micro ji waɗana pas ko 1954 ɗo e waɗɗani ɗo e Médina tan wonno sa ƴeewi kadi cikka ten mataw ko banlio wonno creuset culturel men kono creuset culturel men wonno ko ɗo e Gibraltar Médina Fas eyo eno e fannu no koɗiranno ɗen ni ndeysan sa ƴeewi ni mayi communiqué gadiɗo yoɓede RTS communiqué gadiɗo yoɓe taw ko haal pulaar en yoɓi ko 1954 ko yirde Samba Diop wonno communiqué o min mi tiimi hen ko Bocar Gaye hollimi onɗon communiqué yo Allah yurmobo yaafoom ɗum hollirta hol apport hol ballal ngal nalankoɓe e daraniɓe pinal koɓe gaddi e ɓamtare ngal ɗo ɗemgal kamɓe itti en ɗo woɗɗi nde en ñantotonoko no Moutar wirata ni no goppoten neɗɗagu men Fouta neɗɗo o ɓola ara goppoton neɗɗagu mum a ñantotako ɗo a yonnatako fofof maka ma gara e nattude wuuro mum baɗa ɗum ɗo foof nalankagal itti ɗum e sarɗiji e kuuli ɗeɓe mbanno ɗum noon Allah jarama jarama hamme Amadou Ly sa yi Kaolack won angle goto gonɗo toon ha joni sa yi ɗon Sidi Baylel ne siftore ɗon ndeysan matawde sukaɓe ne mbiya ɗo ko angle Sidi Baylel ma ɗum tan woni ɗo comme no andiri Tamba Kounda ni noon o andira kadi e nder Kaolack noon kadi o andira e nokkuji goɗɗi e nder ɗumen nder Siguinchor nder Saint Louis Mangala Ba en saha mabɓe ndeɓe goni Saint Louis ayi sosiri musio seeɗa aɗa andi ɗum koko ganduɗa ko ɗum mayata majjata abadan heddi tan ko yo winde waɗa hammeno min mbawi wiide tan Allah jarama a jarama tawno heptinde
so tawi hal pularen keji Dakar ngoni hunde der Dakar mbawi firtidu hunde der Dakar ko gongo ko tinnare mabbe de e yedde mabbe wonde kono non ko nalan kagal ngal nalan kagal ngal feri lawol ngol wadi sababu goto hen fof wasi telde e nokku mudum kambe fof saha saha fof wonbe danyo do be dendi be gostindire miijoji be jahondira be piba anniyaaji be jetta anniyaaji be nawta dum e der reddu fuuta dum non Elage Baba Mall yewtere me digral aynaabe digral pulagu ene joki haaji ne calmi aynaabe leedi Senegal en calmi de nangal pulagu fuf no didorno Sidi Baydel Cheikh Elage Baba Mall non daga njay Ali Seynabou comme djiji non daga dousobe daga njay Ali Seynabou ngajobe kolidi miden ni ne keppene daga njay Ali Seynabou daga njay dum non Sidi kongol yesoma yewana amen hol morso goddo kadi bel do kadi baro ni benuddi ni nokata bandirabe yebobe television nationale mo leedi Senegal eden nata morso kadjatu mamu tagen wurtede makko non tagen wurtede kardjatu mamoudou ko won ko neddo no wada ene wadi fayde no fewi le 24 décembre ko fetu ni be gaddi sabareji be gaddi musikaji kanko kardjatu mamoudou ummi wurmi be siba sor sara kawna o kanko adra ko Sidi Baylel Cham e nalan ko be putan kagal minen Samba Dien Salen bedo Mamadou Fallen dembo ummi en jori be do be e tawtara wurbe e maybe ene tawtara e on tan o kam ko dum walta e galle bamma ko haweta dum wari no hokke do do morso Say the champ,
Machallah en tanni do bandiraɓe hayrawnaɓe foof vraiment ɓe limtiɓe foof mo limti kala juuma kamɓe foof mbeltinama yewtere no hannirta ni en calmini kadi hilifaɓe meɗen Dina calmini ceerno Sama Samou Rabbi toon to Matam eɗen gandi RTS koye programme ummade ɗo e RTS yaaha feŋoye toon jewte baɗɗe fayi toon to Matam ko wiyete ko antenne décentralisé ko hen wona technicien ji RTS fof ko hen woni Jamma ñalawma suuba ka kiiɗe ɗum noon Matam naaɓe Matam e kagulaɗe on fof on calminama minen gara bientôt inchallah RTS nan ara toon inchallah waddude moon jewte baɗɗe fayida ɗum noon en calmini kadi Khalifa meɗen ceerno Aliou Thiam toon to Wourossogui tellirten ha ga e hakkude maaje en birtata ko ceerno Mansour Ba toon to Hayre Law en birtata ko ceerno Abdourahmane ceerno Déme Koumbel toon to Gollere enen gandi koye lewru mawludu wona mawludu jibinede rasul sallallahu alayhi wa sallam yimɓeɓe foof tan a prépare ɗum vraiment ela hokki hen tawede kadi tawtoɗen kadi mawluduji kewɗi limtinɗi calminen kadi ceerno Nourou Aladji Madou Moussa ɗi toon to Dara Halayɓe garten Paté Gallo calminen Seydi Elage Baba Mall hono ceerno Saydi Nourou Ba mo Paté Gallo calminen wasiɗe men ceerno meɗen ceerno Nourou Hammad Aliou toon to Dara hande kanko noon salminama o juurama o teddinirama yewtere nen hannirta ni henne ceerno ono Bassirou Sall en toon to Doɗel mo limti kala juuma ɗum noon khalifaɓe Fouta foof khalifaɓe Sénégal foof guila Tiwa won ha Touba ha Diasane ha Thiéna Ba kamɓe foof ɓe ñagama duwa o ɓe teddinirama yewtere nen hannirta ni yewtere meɗen ari koye woɗɗoyde bandiraɓe fulɓe diaspora ɓe funnague hirnague rewo e worgo en mbatta so wona mbaɗen tour de table tan haade meɗen rokkude Sidy Bayel gasinan en leeli gara leligara rewiɗoa leeli gara rewi ɗo daga Ndiaye Ali Seynabou eyyi ko naga Ndiaye Ali Seynabou ɗum noon ko naga Ndiaye mbattidirɗen walla ko leeli gara bisimilla bisimilla de toute façon en mbatta wadde sonan dokken ɓelaji baba maltaji ɗiɗi wayi ko leeri gara goɗɗo o woni ko arani tawa desmo leeri gara wera mboɗa andi seedi no fewi aɗa andi ɗum kay min paami ɗum ɗum noon élage baba mal yewtere men dingal pulagu aɗi hankkadi koye woɗɗoyde kono noon ha hande ƴeew ko dokkata siidi morceau goɗɗo o yima wadde hade makko haɗeme waɗde tour de table ko daga Ndiaye ko leeli gara daga Ndiaye Ali Seyna daga Ndiaye hamme de wi ko daga Ndiaye hamme an holle an holo daga hamme ɓe an hol daga Ndiaye Ali Seynabou kadi ñawli ak technicien RTS yeɓ ñoom Moustapha ñoom ñëpp ñoom ëmma ko lim joom ñoom ñëpp donc ndaga bi yéena ko mo ɓen technicien RTS Thank you.
jarama dennagal gollotoɓe ɗo e RTS jarama no fewi e ko battorɗen min ko e yewtere nde
so min garano do ala fof ko dum makkinto tawde kay beedo dido nan kuccindiri do yete be beedo dido mon e mabbe fof ko wadata symboliser woni ko hollirta maande de rokkata e der aduna o e der nalankagal men kambe dido be jono ndedo yewtere wala ndien ala e mabbe fof kejo be yewtere ne kono en badi safori nafori no fof ina natire der ha yimbe be ngurtina dingiral holno wano hanki he ciangi ngal do jabbal kadi jokkudi hen no mojji enen jogi wodbe wonbe e der nokkuji men fodbe addede do fodbe addede television ngaji di radio ji di fof fodbe tinede nanede fodbe heptinede fodbe kadi yaadude e dujjal aduna o kambe fof non sobe ngari sa wi baba mal wi o ar bismobe do yetmo andi dum don ko dum ko goddum filtat kadi ko dum goddum kadi so filtat sabu ko njaatigi na lankaga fulbe hande to bangi udditaare mum yarata aduna non mi jaarnima mi jaarni Sidi Baylel mi jaarni Elhadj Baba Mal mi jaarni dendangal be ganda be ko wonbe do RTS gollotobe do ko do ummine den jaade nokku goddo kono kalde mbaggote men wawi wonde wona kanyum ko demgal ngal ko leñol ngol ko leydi Senegal do gollanto Allah jaarama jaarama Allah jaarama jaarama Hammé Amadou ndi min beltima tigi e jabbade ma do e ndedo yewtere ganduda ko yewtere ma ne wonno hakkunde meɗen ko Allah woni ɗon min so hunde tiɗi juuti tan Elhadj Mal wi Allah joomen tawa kono kadi gonga na tawa Allah joomen ne wela kono kadi gonga na tawa ɗum noon yo Allah juutno ha juuta vraiment hokkuma renan ma gandal ngal hokkuma cellal timmungal e balɗe juuɗe e bacci batane moƴƴe wonno leñol ngol sohluma no fewi no fewi no fewi mbawa ɓooje duuse enen e bandiraɓe e duuse nalankoɓe leñol meɗen waɓen Elhadj Baba Mal waɓen Sidi Baylel Tiarene e ko nandi hen ɗum noon en beltima kadi e jaɓɓade ɗo Elhadj Baba Mal mo ganduɗa kañum woni hande ari jaɓɓanade en nalanke meɗen Sidi Baylel Thiam nde wonno koɗo tedduɗo sa reñi koɗo tedduɗo alay saago a yiiloto balluɗoma jaɓɓade a yiiloto balluɗoma bismade bisiki balluɗo ene bismade o Elhadj Baba Mal ene timmi ha timmi machallah ko kilifa e bangge nalankagal ko kilifa e bangge fofoof wina hala haala Baba Mal ko ɗo yewtere wonde ɓamtata ɗum noon Elhadj Baba Mal min beltima e gargol ma ɗo e yewtere men e dingal poa ɗo RTS 1 min mbawa wiidem sowona yo Allah selin doole annene Allah juurna gurnam ma juurna balɗe moƴƴine battane ɓoyduma e cellal ma e mbawka maɗa vraiment ɓooya duusi leñol ngol no hannirta ni henne minen somin jiima tan emin belto kadi emin cofta no fewi no fewi no mbinomami ni aɗa nde balɗe foof ɓandu welan kono wino somi yima tan mi sellat mi yima tan mi selli ɗum noon annene konngol ma battindingol e yewtere meɗen dingiral fulaɓo adi foof safa safora mo yettani sababu wawa yettude Allah mbeɗa yetta oɗo sababu baɗɗo haaɓe wawa huccodirde oɗo mo jinmi mo korsinmi gandumi kañumne kadi ene yiiɗimi ne horsinimi horsini kala jeyaɗo e nder dande leñol eɗen jettiro ɗum Allah Oumar Demba Ba an safoura Ousmane Sy e le directeur général woni Racine Tall mi haalde makko joni Hammé Allah jarama a jarama an contribution maɗa e kala ko waɗa e nalankagal pulago ene woni très consistant ene moƴi sukaɓeɓe hande ɓe toggo e an ko ganduɗa ko ɓe ganda hen holko woni nalankagal mo ganduɗa ko nalankagal mabɓe refti hen safoura aɗa andi l'occasion feele laron ko tubako wi noon je parle sous le contrôle de Oumar Wade yimɓe fof ene gandi hikka eɗen jinno mawnede hono duuɓi capanɗe tati e joyi gurdam dande leñol ha joni noon wuuri kono rufani eɗen ñaagui Allah yo Allah ettani en nguɗo ñaw an mbawen yettodede mbaɗen ko jinnoɗen wadde ko so Allah waɗi ɗum ne kadi jinmi ko solennellement ɗo ene e oɗo plateau dingaral wiyede komin piɓi anne e wadde ko paari e yesso diaspora o nalankoɓe hewɓe ene pooti hen arde kono noon Sidi Baylel e diddal muɗum mbeɗa waɗa ɓe invité kamɓe invité spécial Sidi a paari e inchallahu rabbi dande leñol ƴetta kala ko faati biyeji mabɓe hébergement mabɓe ɓe gara ɗon kamɓen aussi ɓe jeeya hono célébration duuɓi capanɗe tati e joyyi dande leñol Sidi ne handi hen hakkude amen ene footiri noon hakkude ene Fouta e Sidi Baylel fulɓe e Sidi Baylel kadi ene fotiri noon guila noon paari tan ha yettanma Dakar ɗo to grand théâtre ha to Mauritanie to ene to jooɗi ɗo emi mbeɗe mbiye Sidi Baylel bisimillah makko e célébration 35 ans mo dande leñol machallah ɗum kam alay saago foɓɓen foɓɓen ɗon seeɗa ko hunde ko nouvelle mbaɗɗo fayida yo Allah hokku en tawede mbaɗen ko mbinoɗen hokkuma nawde Sidi Baylel e diɗel muɗum ha to deydi paari
Sidi annene kongol yeso ma ana huccudire e télévision nationale mo leydi Sénégal e yewtere me dingal pulaago ummaade mo haa ton do leydi Mauritanie taccude ma maaje taccuda caali jigirda garda haa do e RTS e der dingal RTS arde yewtande bandiraabe huccudire El Hadj Baba Mall Hammé Amadou Ly e dennangal hande yeboobe hanti télévision nationale mo leydi Sénégal kongol ma battindingol haade meden jokkude mortoji men didi batti a jaarama sabura cerno moddi jaarama ko weltaade tan taccude me Mauritanie mi ara haa ɗo tawi nootimi ko RTS kadi ko digiral pulɓe woto jogo heen weltare no feewi sabu won noon leñol ngol de jaranimi ɗum ɓiɓɓe mbimi e mbimi e mbimami no jaranimi ɗum kadi mi dañi weltare fulɗorade mi ara mi huccondira ɗo e El Hadj Baba Mall ko sehilam ko bandam ko hooram ko enɗamam ko neɗɗo kadi mo tisoto toon andi mi wima min tisoto tan ne ko cubballo caggal ka ñeñago gonni hay goto mi tirtaki sona cubbal kadi banggi mo heeɗi yen o bonnani gila amin min natani wuuro ngo hamin naati wuuro ngo kadi minen ndendi sehilaɓe ndendi yimɓe wuurɓe maɓe foof ndeke noon so tawi mi huccodiri makko boɗo welto Hammé Amadou Ly kala nde hunde wiyano fay ko Sidi Baylel omo waɗa hen seeda yagal banggal fayida yimɓe ne ketto ene paama hol Sidi Baylel ɗum noon ɓen so huccodiri umen e oɗo kikiɗe mi weltima no fewi Oumar Demba Ba noon mi salmini ɗum Racine ɓi Mamoudou Tall o joɓi Coumba Touré wallay mi salminima a jarama mi salmini kadi président de la république tous les sénégalais mi salmini sénégal foof no footi Allah jarama jarama Sidi Baylel Thiam min beltima tigui e jabbade moɗe no mbinomi ni e ndeɗo yewtere dingiral pulaago mi sikki hankkadi kala ɗomɗonoɗo Sidi Baylel kala jewnunoɗo Sidi Baylel yi hande Sidi Baylel onoon yeɓoɓe hande télévision RTS en ji Sidi machallah Allah no hokkimo Allah na jagganimo no reranimo kala ko hokkunomo ha hande duuɓi ɓeydima kono hakkille dirani ɗum noon hakkille ɓosani dimɗiɗe dande kadi machallah ha hande wonto wonno ɗum noon on jarama onon foof e arde on tawtorede ndeɗo yewtere vraiment gaccuɗon hajuji moon hammuji moɗon en jetti sababuji ɗi foof guila Racine Talla directeur général mo RTS ha heeɓi directeur uji dewɗi henndi Ousmane Sy en e dendagal technicien ji RTS réalisation ono Fatima Diop kanko en Awa Sile en jetti maquillage uji meɗen wawɓe makkiɗe en ha mbawɗen huccudirde bandiraɓe ɓe hono Delphine Diouf hono Adama Fall kamɓene ɓe beltanama no fewi no fewi no fewi en jetti caméraman uji meɗen e dendagal technicien ji RTS wawɓe darade tam muñi tampere muñi darde muñi heege ha mbawɗen wadde réalisé oɗo émission hande ɗo e RTS en jetti hôtesse aji meɗen no mbinomi ni rewɓe fulɓe on famiɗa Abdoulaye Diallo on Olel Sow Maymouna Adama Ba Hafsatou Adama Diallo walla mbiyen Hafsatou El Hadj Samba Louguel Diallo onon foof on beltanama Souleymane Adama Ba walla Souleymane Aissata ceerno Modi ha hande Ba won joginoɗo kaas o minon ha joni mi yiyani kaasam kam ɗum noon en jetti dendagal jeeɓo télévision nationale mo leydi Sénégal bandiraɓe tedduɓe yeɓoɓe télévision nationale mo leydi Sénégal yewtere meɗen dinguiral pulaagu gasi ha laaɓi nattata welde ɗum noon bandiraɓe diaspora bandiraɓe Sénégal e kala jeeɓo télévision nationale mo leydi Sénégal bandiraɓe wonɓe tan leydi Mauritanie bandiraɓe Gabon bandiraɓe Congo eɗen gandi mo limti kala juuma Fouta e Coumbaro en no didorno Djolof no didorno Saloum no didorno hata Tambacounda hata Kolda kala ɗo pullo wawi wonde walla jiɗɗo pulɓe to wawi wonde innitortoɗo pulaagu walla beltortoɗo pulaagu min teddidirima yewtere no hannirta ni ɗum noon en mbatta so wona hankkadi yewtere meɗen no mbimni gasi ha laaɓi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe ko ɗo joweten yewtere meɗen dingiral pulaagu ha kadi sahaji goɗɗi so Allah ne wela e télévision mo national mo leydi Sénégal RTS 1 Allah jarama on jarama min gaccude on tan ha hande e nalanke meɗen en certane makko Sidi Baylel Thiam o rokka en morsoji makko ɗiɗi ɓuɗɗi jirwude sen dañi Nescafé wawi no moƴƴi sen dañi leeli gara no moƴƴi ɗum noon Sidi Baylel Thiam jokkita yewtere nde bandiraɓe beltoto Allah jarama on jarama merci beaucoup alo oɗo ko morso bile denɗi taguiɗen uddidde oɗo morso ko siwoynere 1991 amin Kaolack on saaha woni directeur radio Kaolack ko Philippe Djoboy o liggodirta ko yeru Oumar Diallo kañum directeur programme ɓe créé émission ne wiye bele ndendi yeru Oumar Diallo e Samba Dié Sarr Samba Dié Sarr tuɗɗima leppi leydi Samba Dié Sarr ɓokki
to dima leppi leydi leddi ko dum leppi teddugal kanko yero Oumar Diallo mbadan no emission kawla bele denne jon non fedde formation sukabe to kosbe tawi ko bibbe amen gile ñeembe haa e galdum koobe haa e subalbe haa e torobe denndi fedde mun mbadi fedde bele denne morso odo hima hima inde mabbe kono bele denne wi ko yo yibbe jiidi yumma e baba jokkudere en dam afrique asie europe ene fo jiidi yumma e baba o woni bele denne Sidi Bailonari, why
Deke hiri, naikuni ngavi mbona zipo ya